Bismillah mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas. Ko mo ngotaadu Ibrahima kan katanti leñol. On jarama. Jamhire mon min calmini on min juurima on min ñaagima on duwaw min netti on duwaw to mbawɗen wonde e nder jokli windere nde kala ko Pullo Kanté e gomu muɗum duttiti yewtidde mon e lestali meɗen Jakka. Allah muñini en hawo tawtini en oɗo aset jettiren ɗum jomiraɗo subhanahu wa taala. Bandiraɓe sehilaɓe ñalɗi ɓennuɗi ɗi ko ñalngu ngongu teddungu walla mbiyen feeto ɓurgo teddude e nder l'islam mbinen ɗum julde taske. hande noon bandiraɓe sehilaɓe wonata lowdu yewtere men ko duwonirde hade men nadde e calminayi haalano en on gorko mo gonduɗen ɗo joguiniɗo en ɗiɗo gaaji belɗi e ngam yidde weltinde fulɓe ene noosi ɗo hande Caali Jakka. on gorko wiyete ko Samba Jabayi ko kanko cinden ɗo
pulaago e daraniiɗo Fuuta mbeɗa yettuma e wonde mana Fuutanke mbeɗa salmina bandiraɓe fof Fuutankoɓe Sénégal naaɓe Mauritanie e duuni baaɓe Adama nde fof kala ɗo pullo woni mbeɗa salmina ɗum mbeɗa waɗa ɗum kadi jomum wuuri yo mbattuni wuuri eɗen mbeydi e Moussaki Kanté Seydi Jabaye golle ma peewi waɗi fayida e amin jawkori hande ma fulɓe belto e no mbawɗen wadde ni en calminiro Ismaila Samba Nabil Mbodj e joom suudu mum Ley Thiam min calmini on min juurima on min mbi on kadi jurmo wuuri Penda Sambali Maymuna Tamboura Jaari Ndiaye Fatimata Ndiaye Tako Camara Dumbe Sy Hawa Birom Diallo Samba Mamadou Sy ene wonde joom suudu mum Binta Demba min calmini on min juurima on e dow inde Thiali Diakka kadi min mbi on lemo wuuri bacca so tawi en jeehi Elbef ma en taw toon Abbas Malal Abbas mo on woni Ndendori TV ko kanko jogii kaɗirɗe kala ko mbadden ɗo o watta ɗum e internet windere nde fof kadi ndaara ɗum ɗum noon Abbas min calminima min juurimama e kadi amin jetta Allah min jettuma e karallagal ma min calminima kono Samba mi sikku kala biyaɗo katante leñol kan hasilno o yiyanimo o nanimo katante leñol kan mo ani ɓiyeroyaɓe min calminima min juurimama min mbi juulemo wuuri min calmini ɗo Pullo Camara e goomu mum ɓe ngoni ko Tambari kono min jejjitta Labouda Soñan min calmini min juurimama min calmini kala ko satima min calmini ɗo Cillel Doudou Moussa on ko Kerey woni min calminima min calmini gallo min mbima kadi julmo wuuri kono en jejjitta mawɗo men Ousmane Dia ɗum ɗo andirede bir lacciri to gonɗa eno gonirɗa min calminima min juurimama Rakiba min calminima min juurimama min calmini nornaɓe fof min calmini ɗo mawni amen Jeeri Tambadou ene wonde galle muɗum Mayel Sall kono mi yejjitta ɗo mawni amen Abou Camara e galle muɗum Camara min calmino min juurimo bacci hande jiɗɗen ko weltinde fulɓe wallahi ɓe belto koɓe weltornoɓe ñande fof kono ɓe beltoro hande
bandiraɓe fulɓe mbiɗen hande mbaɗeten ko julɗo wuri eɗen noddi gawlo meɗen Samba Jabayi ko gawlo bawɗo ko waɗata ko kadi ko teddinɗo pulagu ko jiɗɗo pulagu on gorko noon hande mbiɗen yo welnan en jamma o gam hande jamma o ko jamma weltare ɗum noon bandiraɓe fulɓe mi ɗalda on e musidɗo mon Samba Jabayi e Pullo Kanté kono mi siftonoren numéro téléphone o ko 09 54 80 84 58 bisimilla moɗon e hirde men hande mbiɗen ko juule mo wuri bandiraɓe sehilaɓe eɗen gandi aadaji meɗen e pine meɗen so tawi julde taske ari hono welnere mbaɗeten ko juurodirde e yiidirde yewtidde ñamdude fijje beltoɗo bisimilla waaleykum salam tullah jire jam bisimilla ma Pullo bisimilla bisimilla ɓeydudade seeɗa angal yoditi machallah bisimilla alhamdulillah bisimilla ma Pullam alhamdulillah mo heɗima mo heɗi inchallah yo Allah jabon en
Masyaallah.
d'accord Sadio Assalamualaikum. waaleykum salam on jarama jarama beltima nodduɗa ɗo ko Ismaila Samba Nabel Mbodj o addi ballal makko o famni bandiraɓe ɓe kala ko haali ɗo so tawi fewritaki omo ñaagi hen yafuya bandiraɓe sehlaɓe ha hande mbiɗen gonɗen bisimilla jam hiiri waaleykum salam rahmatullah aha kañum alhamdulillahi seydi li karaynaɓe mbaɗi celli mo heɗima bisimilla meeɗi allah amini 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 allah amini allah amini amini allah amini amini allah amini jarama jarama merci beaucoup seydi li keraynaɓe mi calmini ɗum yamsude guitare o seeɗa min calmini keraynaɓe min calmini kala ko sati kray nodduna en ɗo ko cillelli min mbima julme wuuri min calmini bandiraɓe kala ko satima hande mbiɗen ko yarlodirde e yafodirde e hollude en beltanima Allah hokkude en gurdam ha o tawtinen oɗo saaha hikka ndeysan won tawanoɓe rawane tawtoraɓe hikka ɓen eɗen ñagono ɗumen Allah yo Allah moƴƴan ɗumen to woni to hande noon so tawi caali jakka addi Samba Jabayi yo weltin fulɓe mi sikku tan goomu caali jakka wofani e wonno eɗen gandi so tawi hinde awluɓe ari e nokku tawi ko welnere eɗen gandi koye aadaji men mawɗi jeeya kadi en mbawa wiide eɗen ɓamta pulawu tawa en jaadinani hen pine meɗen e gande meɗen e darti meɗen leñol wawa yaade so tawi yaadani e pinal mum ndeka noon so tawi en gaddi ɗo hande gawlo yo welnan en hande hirde men yen mbadde mum julmo wuuri mi sikku tan caali jakka wofani nde wonno koye pine men mawɗo ɗum jeeya leñol wawa yaade so tawi ngol ala pinal mi totta yeru so tawi a woppi pinal ma tan ala sago jagga gongal bandiraɓe ndeɗo wawa wurde tawa wurdani pinal ala sellata heddoto ko wurda e pinal makko o yaade hen ngal nawamo ɗo feewi walla o woppa pinal makko kono ala sago o jagga gongal de ko noon bandiraɓe sehilaɓe
hadema jikkoyaade goɗɗum e farnoro ko ma ko woni farnorade ko mum noon ko nangtade e ko jeeyi ko woto riwutu ko heddiɓe jeeyi ko ala kono ardin ko ma ko ɗum noon ha hande Samba Diabaye amin mbima bisimilla ma e less caali meɗen cagga sifnoren numéro men téléphone mbiɗen ko 09 54 80 84 58 bandiraɓe fulɓe hakkude mon e Samba Diabaye. Assalamu alaikum. Jam hiri. Kire jam. Assalamualaikum. Jam tan de. Ada. Ko modum alhamdulillah. Jam tan. Oto pullo noddi. Oh, min ma nyanga, min noddi rafa. Ah, nyang. Bismillah. Ay, min noddi rafa jamu jumuri. Yen julmo kewɗo. Jalo to jafo. Jarle min jafima. Et puis, c'était pour les émissions, quoi. Amin ya Allah, amin. A jarama, merci beaucoup. Ɗo ko mbaɗen noddiyan ɗo wiyete ko Oumar Niang o noddi koye El Wavre. Oumar Niang min calminima, min juurimama, min juurima kala ko satima.
wallahi oɗo faami mo no feewi wallahi wallahi mo andi ɗum de wallahi ko noon tan wallahi machallah amin ya allah nedda fo wallahi ko famɗani wallahi wallahi famɗani wallahi machallah arret tan so Allah jaɓi amini jarama alhamdulillah meni ya allah meni a jarama da ko amin ya allah amin a jarama bismillah jeɓe bismillah ko yewtere mon machallah alhamdulillah machallah nottuɗon ɗo ko Samba Dabo ndeysan e kala saha mo yiɗa haalde nde wonno wonɗo rewda no feewi bisimilla jam hiiri toon ɗum ɗo ko mawɗo amen goto ene wiye Ousmane Dia ɓurɗo andirede bir lacciri tiyago to nokku men ene wiye ganki koye Mauritanie wallahi ɓe nana bisimilla ma ceerno amen mawni amen min mbima bisimilla ma alhamdulillahi seydi Dia wallahi gonga bisimilla ira jam min ya Allah min Allah juru kewɗo min ya Allah lahi keɗima min ya Allah jarama mbiram ndeysaan beltima calmitima inchallah lahi alhamdulillah jarama seydi Dia bandiraɓe sehilaɓe gonnomi koye musidɗo men Samba Dabo ala saago mi rutto toon seeɗa Samba Dabo min calmini min juurimama amin gandi ko heewi aɗa yiɗi haalde ko gonga kadi kala hen ko kalduɗa ko gandal nde wonno ko enen mawnide ɗo Allah waɗi kadi alhamdulillahi gila min jiimaɗo an bacca wona ni mantodiral waɗi en ɗo kono neɗɗo so tawi wayino moƴƴi tan yo haalane gila ene wuuri ɓuri ɗalede no moƴƴo Samba Nabil wiyata ni ha forta koyɗe wiye wallahi kaari ko moƴƴo ko ni waɗanno Samba Dabo min calmini min juurimama mamin nodduɗo e Thiali Diakka so Allah jaaɓi tawa min noddirma ko yen jirtu bayradi kaalen gurdameje ɓennonoɗe ha ari ɗo ɗum aɗa wawi ha jangtade ɗum bisimilla kere jam bisimilla katante lejol
woni fari ɓe ɗana haala abinnana kono noddoɓe ɓe minnana ha eyyi minnana ha noddoɓe kadi mi haalniɓe ɓe yonde seeɗa eyyi windinoma ɓanaaki mi kono heɓani jiitamde ɗinnoɗo eyyi ne woodi yomin garto ɓe bisimilla a jarama ko ɗum woni ballal a jarama machallah eyyi oɗon e walli no feewi nde wonno ko ɗum woni ballal e wiide makko yo hoddudu ene ɗefi mawnude seeɗa to banggue so tawi noddoɓe ɓe ene nodda amin mbima tan annene katante leñol Allah jarama a jarama a waɗi hen ballal ma no gowɗa wadde ni ɗum noon Samba Diabaye ha hande kontiɗen so tawi won nodduɗo tan e on saaha bisimilla kontin welnere men inchallah Samba Diabaye eɗen kalano haala mawɗo meɗen Ousmane Dia ɓurɗo andirede bir lacciri ko daraniɗo leñol ko jiɗɗo fulɓe kadi komin keɓimo e caali jakka o min gandirimo ko haalde gonga e ɓeydande caali jakka gartam to bange haalande kala toɓɓere nde min loowi ɗo alhamdulillahi on addan hen bandiraɓe kene naftoro nodduno en ɗo joni noon ko katante leñol kan katante leñol kan alhamdulillahi hande ala sago mi haala mi haaldirta noon ngam mantude ha mo kaldanmi o welto ala kaldiranmi ko sibo Allah kadi kaldiranmi ko fulɓe ɓe gandunore hen yo andu e kadi mo andano hen kadi yo andu kala ko yonti haalede haale hande en ngala toɓɓere gonɗen koye yarlodirde e yaafodirde e haalde ɓuuri fulɓe so Allah hokkima nema haal nema o ɗum wona wasu ko yettirde Allah amin mbiya mawɗo men katante leñol kan yo Allah ɓoyna ɗo jeesa amen ɗo ngam hande ko on duwawu yimɓe nduwodirta yo Allah ɓoyna e ligganade leñol ngol kono noon amin mbiya yo Allah hokke wune yo leñol ngol faam ko jiɗɗon haalde ko ngam so tawi tan min mbi yo Allah ɓownon e ko gonɗon ko leñol ngol abbaki e mon nden ɗon ɓoyre ko tampere tan addata minen kay min ñaagui ko yo Allah hokkon cella ɓoyna on e ko gonɗon ko o hokka kadi leñol ngol faamde e ko gonɗon e dow mum ko kadi o hokka on wune bandiraɓe sehilaɓe neɗɗo hani mantede ko guileno wuuri o ɓeyda ko waɗata ko bandiraɓe fulɓe so tawi wonko yimɓe jii ene kaani huccitande ɗum en jii murtuɗo Samba Diop daranima leñol fodde ko darani ko fof o yeehi
Yero Doro Diallo daranima leñol Allah nawi ɗum. Assalamu alaikum. Kire jam. Jam tan tabarakallah. Masha Allah, alhamdulillah. Ko sohna Raki. No rubenaɓe mbaɗi. Tabarakallah, masha Allah. Alhamdulillah. En julmo kewɗo. Nder limmin jaafima. Amin ya Allah. Jarama Seydou Ba. Aha ko jambolo. Masha Allah, alhamdulillah. Wallahi ɓe keɗi. Ɓe keɗi ma. Amin ya Allah. Bismillah, min mbimo yo julmo kewɗo. Aha, wat. Min mbiɓe noon. Masha Allah, Seydou Touré. Keɗi ma. Ala ko katante leñol. Ko katante. Masha Allah, ɓe keɗi ma. Wallahi omo heɗi ma. Wallahi, wallahi. Calmitima. Inshallah. Jarama. Allah jarama, jarama. Amin ya Allah, amin. Masha Allah, Seydou Ba. Bacce ɓeɗo koye auditoruji baɗɗi fayida, o woni ko Ruben Thiali Jakka, o meeɗani radde ɗum sowona taw o gantu. Ɗum noon minenne min mbi on jurmo wuuri, kala ko satima min mbi ɗumen jurmo wuuri. Gonnoɗen de ha hande koye mawɗumen katante leñol. En kaali Yero Doro Diallo ligganima leñol, Mamadou Samba Diop, Saydou Kane, Tijani An, eko wayi noon, eko wayi noon. Bandiraɓe sehla, neɗɗo mbiɗen haani mantede walla haani wallede ko nde wuuri nde. Wona yaha ha forta koyɗe wiya wallahi ko ni o waɗanno, wallahi o daranima leñol, kanko kay ko daraniɗo leñol tan. Bandiraɓe sehlaɓe, fulɓe jonti ɗo pamanta ɓeɗo daraniɓe leñol. Hande alhamdulillahi ceerno men ceerno katane leñol en koye yimɓe teskaɓe, ko yimɓe wittoɓe, ko addanoɓe fulɓe gartam. Bismillah. Jamhiri. Allo. Kire jam. Hoto nodduɗa? Le Havre. Bismillah, mbiyetɗa? Je suis Madame Ndongo. Ah, monsieur Madame Ndongo, no mbaɗɗa? Jam tan tabarikallah. Alhamdulillah, bismillah. Machallah, minenne min mbima julmo wuuri. Bon courage aussi pour... Oui, vas-y, parle français, il n'y a pas de problème, tu parles français. Parle comme tu sens. Je dédicace à la famille, à mes parents, mes amis. Machallah. Allah jarama. Min belten émission ni weli hein. Émission ni weli de. Ndeysaan. Ouais, et nous dit là, il va faire pour une fois qu'on en a pour là aussi. C'est bien ko ni mbadirden ɗum ko émission enen fof jeeyi, ko fulɓe fof jeeyi. C'est pour tout le
le monde gonon e saluji voilà ɗum tagi noon hay onon jibinande leydi ndi amin jiiɗi kala saaha hasino min mbaɗi des thèmes naton e temmuji he bon namdo ɗon kon ganda walla ni oɗon mbawi ni hay onon koye moon arde e nder lestia émission he haalde hen caɗele mumen walla haalde hen ko jiiɗi haalde ɗum ɗon ɓeydanten tan ko yaajede émission e ɓeydan tan udditen den hakkillaji meɗen a jarama merci beaucoup a jarama merci bacca ko ni cali jakkaɓe machallah alhamdulillah jam alhamdulillah minenne min beltima machallah pullam cal jakka way non alhamdulillah hande fulɓe fof beltima min personnel a jarama pullam a jarama pullam merci beaucoup pullam a jarama allahu akbar acca goɗɗen allo naka ko ɓoccitima bisimilla min jiɗi ko so tawi aɗa naata e nder dingaral ngal hande mboɗa andi e kala saaha ka kebliɗo kono so tawi gantu ala gonɗa koɗo galle maɗo aɗa hucciti e caali jakka aɗa fewniti min jiɗi de ko so tawi a naati ya addan hande fulɓe mi wawa wiide ko hoɓe meeɗani dañde e caali jakka kono o katante leñol kala nde garɗa ene jogui ko gadduɗa hande noon so tawi a naati amin jarliti amin kokkuma hojomaji ko boni fo hasino ko nogas
gila e wagginoma gila e so tawi ko jimɗima amin bismima katante leñol ko an jeyi caali jakka kadi amin gandi so tawi a naati ma wonno ɗum wayi ɗum noon a hokkama on ɗon fatara kala nde nanɗa a wellitama woto heñanoto ko kalanta saabu goɗɗo ene caggal ala nde wonno amin gandi ko kalata ko ma naftu leñol ngol ko noon ne Samba ɗum noon so tawi kay ɗo gonɗa ɗo a jindani amin mbima kadi ha hande bisimilla ma nde wonno ndeɗo yewtere hande ko an fonno jeeyi Ismaila Sarr mo bokki sarankoɓe Ismaila Sarr ko neɗɗo dariniɗo caali jakka o gollini caali jakka fodde dumunno hande noon Allah waɗi mo koto leydi meɗen Sénégal e so tawi noon caali jakka joɗima ena haala golwole jabareɓe e golwole haaliyankoɓe min mbawata yejjidde Ismaila Sarr min calmini galle ma no gonɗa kala eno gonirɗa kala amin mbima kadi julmo wuuri jabaragal ngal gonduɗa ngal kadi yo Allah ɓeydu ɗum ɗon bacca caali jakka hande weltinima gawrabu min calmini ɗo Oumar Mbengue woni ko Mantula Joli kono min jejjitta Abouba kañum ne ko giɗo caali jakka bisimilla kire jam mbaɗɗa leydi kante machallah katantam ɗiɗo mi salmini gawlo salmitima e wonnoon ko wonano awludu namdam tekmat alhamdulillah e mi salmini renndo ko fof jurima ɗumen ko arde tan addude ballal mum e hirde meɗen jurmo wuuri kala kalɗo fof rek tan koko wonɓe ɓe kalno ko nde wonnoon ko kaleten ko ko waɗi gal ko goto ɗum tan ko salminde nder caali men jakka inde sohna jimmine ɓendagal hettiyankoɓe ɓe wiide bandira fof yen mbino wuuri sikki ala mi hettima yewtere nde mi nani kadi ko kalanoɗa e kasante leñol ko wona kasante leñol o tewde ƴiƴam jeeyaɗo haajam yeroyaɓe o ko kala gonɗo kasante leñol ngol daraniɗo leñol ngol ko on kalanoɗa
noon sigi ko enen fof yo Allah hokku en wonde dari yimɓe tawde ko darde wattitore amin ya Allah salmini ngannduɗa yari maayo en ɓe ngannduɗa ko ndawaji e daneji waroɓe ciiri badɗi jamɗi cuppeji liroɓe yari maayo en jaltaɓe ɗe jaraɗi deɗele en calmini ɗo wiyeteɓe beñu beñu ganna en suusɓe ngannduɗa reniroɓe leñol laamu juɗɗi e kure naatiroɓe to ɓulɓulɗinaade yaltiroɓe to ɓuri wadde fartange kono kadi en calmini bandiraɓe meɗen naatoɓe e ladde naata e ɗuɗɗi jokkuɗi lawo mamaji mbatta ɓoɓi ɓuɗuɗe e laaɗe en mbiɓe kalmbaan walla ni mbiyen ɓe ɗo wiyeteno sen mbi kalmbaan wiyeteɓe lawɓe laana law no kadi ene woodi kadi lawɓe kadi tawa ko wora warde kono ɗum fof mbiyen kadi en calminiɗo takkoɓe lare tawa lare ñowɗon fulɓe jooɗe mbaɗa paɗe sumalleji igrikeji wiyeteɓe gatoɓe ñalngu ñaaji ñalngu wiyete sakkeɓe en calmini noon heetanɓen to baŋnge ɓurdu sañoɓe leppi ganduɗa taw ko leppi timi ɓoltinoɓe renndo ñaaƴiroɓe dillere sartoɓe gande mamiraɓe so tawi ɓalliɗi peɗɗi noon en calmini ganduɗa haynoɓe jamde keno tagaɓe ɓe tabto jamde en mbiyete ganduɗa human ñeeñde wiyete wayluɓe jamde jamdi gollo hokka gollorgal pulo ñawda joose no kadi jamde jamdi wayla pulo ñaatoro e ñalawmaji kalluɗiran ndeysaan no noon en calmini bandiraɓe ɓe ngannduɗa taw ko weltiniroɓe gaaci belli e daade yurminiɗe jokkoɓe en ɗam noddiroɓe fulɓe asko ene goto fof emo jiituɗo en calmini noon bandiraɓe wiiteɓe awluɓe asiroɓe jiiɗigal wonde mesala renndo ñaantiroɓe gurdam foftude enɗam jiiɗigal yimtude ñalaade joɗɗe jurminiɗe ngam sembinde renndo ñewdude jooɗe e darnade jawko noon kawlo oɓen mbi ko jam hiri jarama calmini ngannduɗa ɓe ɓe ngannduɗa ko makoɓe looɗe derteɓe ɓurnaɓe ko ngannduɗa ko sinkoɓe peyi ñaantoɓe ɓulke fooɗantoɓe dañi ɓuɗɗam e saha poftoɗe fulɓe e ummi e ndema walla ni e gaynaka kono en calmini e yimɓe fulɓe ngannduɗa rimɓe toñaɓe mbiya jiyaɓe ɓe toñaɓe mbiya jiyaɓe rewɓe ɗuɗɗireɓe mani ɗe ko malam barka ko barke laaɗo haali hoore muɗum tikka laamu tikka lamina kay omo eke giɓe wiya ɗimo toña wiyaɗe jiyaɗo ɗino ɗo hunde homrutima kadi feƴƴe hoore mum en calmini bandiraɓe ngannduɗa ɓe koye ƴoƴɗe ñawanɓe peeje tammotoɓe renndo tammo laamɓe pewje moƴƴe ngam renndo wawa dadde so tawi ñegiima so naatama jaltimire ɗeɓɓe jumtuɗe ɓen hakkillaji ɓe kadi laye ɗam en woni jawanɓe en calmini ngannduɗa bandiraɓe aynaaɓe jaltoɓe sagataɓe jaltoɓe e sagataɓe so ngannduɗa ko aynoɓe nayi jaltoje sagataɓe jofa e sohnaɓe tegideɓe jegui jeene buƴi rewɓe yiitineɓe naɓe totteɓe ñalɗi woni en calmini ɓen ɓe ngannduɗa ko agaɓe belliɗe eri yimɓoɓe aynoɓe kaɓɓaɗaɗi kewteɓe soji aynaɓe saga ɓuuri baji ndeysaan calmini ngannduɗa bandiraɓe ko ɓen ngannduɗa ko daɗi en to baŋnge diineyankagal soɓe gena gila e jamanu ko adi jeeri hisiri gila e tooro ha tojjitoonde gila e tawrita bandiraɓe diineyankagal no
wottoɓe nde walawa ngam moƴƴinde gurdam hannde jam e jam e calmini banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa defteɓe sirifaaɓe ko askitintooɓe e ɓurɗo windere ƴiƴam e ko fatimata e aliou ɓe ngannduɗaa ko yontaaɓe jaaɓe e nder leñol wuurɓe e nder renndo yoɗɓe ñaantiiɓe ñaantuɓe tagoore ko ngannduɗaa koye dow baaɗi tewtilawo kono noon en calminii banndiraaɓe meɗen wiiteɓe safalɓe hormankooɓe e so woni wonaa hormonantiɓe hormaaɓe hannde wuurdaaɓe yaaɓe e nder leñol koten kiñaani hay yimɓe wootere fuɗenndi wiya pulaagu wadde pulaagu jamniire moɗo bismillah pulo kante sikki alaa ñalɗi jurmu wuuri ñalɗi belɗi ñalɗi jurminii fulɓe ne poti faamde adi fof wiide jurmu wuuri holko firi tawi neɗɗo wiyaama noon holko jaaboto ɗuɗɗondiran konnguli ɗi ko holko haalata wadde mbayen gese joppude heen seeɗa haani woni yamiri yo en ƴettoyi hen hojomaaji seeɗa ngam wallirde e renndo ngo wallahi min ndenndi golle ɗe ko denndaade kono kadi so tawi pullo yamiri pullo balɗum ko wondi yamirore haɗi gasogal e geeraade mum fof walla gasogal e ɓoccoode mum fof walla gasogal e boofode mum fof ko jogo gasogal jeyi ade en nani en jaɓi bismillah ma pullo calmitiren noon yimre wiiteede juureemo wuuri kadi seeɗa nde naateten laɓɓitinde walla fodde jiiɗe meɗen ngol jurmo wuuri holko firti adi noon so tawi hoddutuɗonkoore ɗum ene dillata sara maaɗa ɗo a dimbini hoore e kadi ngannduɗaa gooto e ɓesgu leñol ngol ene haala hoore ma nde dimbande nde ene ɗoɗo geɗe tati ko dillata ko ko hunde nde ngannduɗaa neɗɗo ko anndi faami waari so nani goɗɗo ene waɗa no yaari no anndiri ni ene yalto ndeɗiɗiɓirngel nde jaali meɗen jaka ko mayirande fof ko jawgal defi ko aan woni ɗon hannde lalorgal laagu holno ndindino sen miijoji meɗen ɓe wawnande leñol ngol geɗal tataɓal ngal so tawi gooto e mo ndennduɗaa hennde mo ndennduɗaa yiɗde so tawi ene haala hay sinno haala ka welaaji kaaɗiɗo ma wele nde wonno kono jiɗi faalaade pour kante ɓe mbi juulemo wuuri julmo kewɗo likkuɗi yaañiɗi e bayli ili wawɗi tongi sabreje ɗambi buubaji cerkiti wulɓe ngulli wambaɓe jesi jarfi jaari gayɗen jimi duwi ɗi jarni cuuluji kaldini ngulli luki ƴetti baabuɓe suudu baase en ɗammin jokki kaan siri yaari maayo en cappi dillere dilli fiye gande men jalti ndeysaan laawaali e yillam kerooje men gasti naale beyti wango fof ketti kore e muuluuji tuje meɗen fof jaadi sorume e liite wolel ɓelɗe cooti wala ɓutti haɓeteɓe men ɓalli mumen beɗɗi yime tarama gendiyankoɓe men cofti leele men lolama yontade tarni siidi sarif ha amal tamba leñol kambi gatanti leñol yooɗa ñimɓi seedi fifire dawrama jaltaɓe gande men holli reedi jara gawuja ɗum min welti ndeysaan ñeñagu holli karallagal ɓe hetti e gande kese jilli fina tawa men jabbi golanam endo holli leydi men faami ɗamti julemo wuuri weeni ya allah iftunguji lolli mbay jalala men jirwi ngir ukki jammaɗe jakka yewti ema awo ɓe gaynaaka men fof fanti juulere mo wuuri ndeysaan julaagu e jaago fecoram gollaagu men aldi ɗugnirɗe gaaji mbiri
men Ceerno Sorti anduɓe diine e ɓamtare men jiidi alɓuɓe men e anduɓe men ndenti golle meɗen ɓamti hatanteɓe leƴƴi e leyɗe meɗen belti woni dooki ko ɓamtare min joyni ɗone weeli e gilli meɗen laati ɗemen gondi ɗo goto kala yiiti ene julmo wuuri e waɗental men ene ɓeydi yarlaɓe yaafaɓe hajuji kumti jarama jomen lengaɗe ɓe gilli jarama jomo ñagaɗo jaabi e tampanɗe gilgol jammade jeebi jaɓama jarama wuurande golli pulo kante so tawi en garti e julmo wuuri ɗongen tan wiide konngol juulemo wuuri ɓawen sillude hakkude juulde e juulu juulde so tawi kono banggue mbindin ko gollal juulde gollal mumal juul ko hunde waɗetede nde wadde noon e kaari juuli futuro e kaari juuri tafke gueɗe ɗiɗi cirtu kaari juuli futuro turade tukkitode kaari juuli tafke tawama juulde tafke nde waɗi weltare muɗum wadde noon so tawi fulɓe ne jogui hen teskuyaji ɓe ɗum ɗo weeli ha wayno jamma juulde firi ko jamma ka yimɓe balɗe so weeti wona juulde ko coftal manggal ƴewtade comci mumen kettaɗi ƴewtade kanŋeji mumen tafaɗi woni kawri ganduɗa waɓeno Aboubacry Kanté en ni wiyeten Bara Kaynowo lengo tawaiɗe joɓɓe jongo birteɗo seeɗa gonguɗi jeeɗe jaɓanaɓe jakkuɗi jornowo ñegna e kala saaha mo sankata kanke ɗo ko yaha est-ce que oɗo wawi ɗum joni wullima golle ɗe ha mantinima e tottama e rewɓe ɓe ganduɗa moftiɓe jinnaɓe mumen famudirɓe e worɓe mumen ene mbaldi ganduɗa so tawi wiiti caɗele holko ñamete holko yarete holko ɓornete wona ɗum jogori tawde ɓe kal jamma ne welintiri so tawi weeti noon kadi ha fayama ganduɗa puule yimɓe ñatima jurmitima en gandi e nder taske wiya ko ketti so tawi dañal waɗi so tawi dañaka wona laaɓɗi joɗɗi wayi wade foof e ɓoro ɗum ɓe jaaha pumugal ngal nana ɗeɗo daade goram wona mbiyaɗo banggue l'islam eɗen jetta Allah eɗen juula e ɗiɗi eɗen calmodira eɗen jewtida eɗen gondi e weltare so yii ganduɗa ha juulama salminama yimɓe foof makkodira dokkodira e juuɗe marɓe e rew na ɗo noon neɗɗo wiya ɓandum juulo ko wuuri yo pullo e ɗumɗal pullo e moƴƴere pullo e teddugal pullo e ganduɗa ko waɗanɗa ɗum fof yiɗi wattandema ko ɓuri fuu an mbiɗa mo juul mo wuuri ñalawma mo kalɗa o haade mbiɗa mo wuuri de hawrata ko itade kanko fodde weltare a rokkimo ngal ɗo gueɗal rokkuma ko ɓuri ko dokkunoɗamo ko wima ya juul kewɗe ya juul kewɗe ya juulɗele kewɗe taw wona mo wuuri tan ya wuur kitale kewɗe woni ya juul kewɗe hankone o ƴeewa rendo gono wayni so dañi kanko tan ko oto yonani mo wiyamo enen kala e juulɗe enen kala an aɗaye wadde ya juul kewɗe ɗe o tottitima teddugal ngal o yecciti wonɓe ɓe tawanoko ɗon ɓe enen kala e juulɓe oɗo juulɓe firtare juulɓe wiyoɓe Allah ko assalamu aleykum o ala ko enen kala e juulɓe jikka ɓe yen juulde e maɓɓe juulɗele kewɗe wona juulɓe wiyoɓe Allah ko assalamu aleykum e keedare jaaɗo leñol ngol so mawlini ñalawma ka on jeyama e enen kala e juulɓe wadde noon nana so tawi ɓe kaldi wono ɗum ɗon nduwdiri joni en nduwima ko moƴƴi hakkude meɗen so en eɗen ndewa eɗen guurdi ara ala kam ko filno hakkude ɓe udi koko ɗinden walla kettinani o wiyamo aɗa yarlo aɗa yaafo yarlaade e yaafaade wonaa gootum huɓɓade garte ɓuru kamɓe
bismillah ma pullam walaade ko yarlitaade yarlitaade woni jaɓde waɗde ko ngannduɗaa wonaano ala e sago mum mbaɗa tawi neɗɗo no rewma jawdi o ari wiima yoɓam jawdam a wiimo mi alaa so welaama o wiima mi yaafima so welaaka o wiima ɗum noon haa ñalawma nangam gadda ka kam wadde wiyeede yarno yaafo wiye mi yarlima mi yaafima de wonaa alay sago to baŋnge diine kono ne yoɗi to baŋnge ɗaɗɗam yarno o ko yarlito yarlito e ɓernde ma tawi yarlitaare nde ɓendiɗo maɗa ɗo ene jaafoɗaade ko manno maade ko ɗum waɗaano wadde makko o wiye mi yarlima ay mi yarlitiima mi yaafiima o ƴeewa noon aha ante ene gasa inene de watana taw hunde ɗon anne aɗa yarno aɗa yaafo kanko ɗo wiye mi yarlima mi yaafiima kala ɓurɗo yaawde ɗemngal yeeyo geɗe yarno en yaafo en so ɓe mbi ɗon e kalƴiti nana ngannduɗaa ɓe mbiya jooni noon yo geɗe hokku en taweɗe no ngaa saanga walla yo geɗe hokku en taweɗe ono o sahaa tawa eɗen ɓeydi en gustaaki e hewɓere jalangol ɗo konngol mbiya he ɗum ne waɗa neɗɗo ne ɓeyda taw gustaaki e ɓeydaare e ustaade jogii ko laabi sa ƴetti hayre a weddima ɗum dow ɗon doole ɗe ene keddiɗe fay tan ko dow doole ɗe gasiɗe dartotaa ne faati tagu len ɓeydaaki tan ustoto ɓeydaade to baŋnge geno to baŋnge dewal geno ɓeydaade to baŋnge geno to baŋnge dewal ɓeydaade to baŋnge geno to baŋnge gandal geno ɓeydaade to baŋnge jawdi wonka alaano addaji ɓeydaade to baŋnge hakkille ɓeydaade to baŋnge pinal ɓeydaade to baŋnge gandal ɓeydaade to baŋnge gendiyankaagal ɓeydaade to baŋnge jamaraagal ɓeydaade to baŋnge neɗɗagal wadde geɗo yo ɓeydu en ɗum neɗɗo no fini fof daranii ko yiɗde ɓeydaade en gurtaaki darnde dariɗen hikka haa jogiɗen nde ɗo faaɗaare jogiɗen yarlitaare kuccitaa e am aɗa yaafo jogo yarlitaare yaafaadema e minne wiide yayaafo ɓe jaafoɗaade so tawii janngo julde aroyi hitaade faade eɗen tekkude eɗen jogii ɓerɗe haalɓe en mbaawa haaldude en mbaawa yaadude musidɓe e tonno ko goɗoɗen rawane ko wonaa wonde en jibin tan tawa en maayata alaa wonaa ɗo neɗɗo wurɓintaa ɗum wone wurɓinde gonɗum ko ñaagaade ɗum ko alaa laani mo hay ñawo acca ɗum ko ɓolo wadde noon geno ñaagitaake waɗata alaa ko waawaa kono wonko ko waɗata haade woni fitaade fof meeɗen maaye e koko maayete tan ɗeɗo ene jibine ene maaye eɗen deedii o wiiɗi so yaani eɗen deydii eɗen jibinaa wonde waɗde bakke nde en gustaaki o paamen wonaa taw en maayaani nde noon so ɓe kaalii ɗeɗo geɗe a enen de en mbaɗii ngal ɗo tuttomiral hakkilantaagal ɗum noon enen e koleeji men ɓee noon wone mbiɗo mo no pulaaji newi haaldude ni eno accii dente fof no accu dentel men eyi enen noon koko jaaɗiɗen heen baŋnge hakkillaaji meeɗen ene wonaa tuumde geɗo wonde jogaade mo seeɗa haaloniima goɗɗo kuri gasataade ngaranaa tawaaɓe diggina ala no konngol le jogiino haaldete hay tata haaldeede ɗo mbiyataamo ko miin ndema mbiyataamo haani mbiyataamo ko miin ndema wonnoon goodal maa ngal ɓuri laaɓtande mo mbawɗaa yiide goɗɗo mo gonduɗaa o nde noon yiide ɓata welde wiide yo geɗo accu dentel men accora dente fof ɗumɗenen koye men taw ha heddiɗaa to en baŋnge goɗɗo sa naatira ɗemngal aadadere wuuji kiwɗi ko hono noon tasiraa nanataa ko jaɓaaru wiima li walla kum li walla kum li walla kum mbiide ma mbiide mon mbiide mon mbiide mon nde noon wonaa ñimmodiral en mbaawataa ñimmude aadadere sabu neɗɗo waawaa ñimmude mbiimu ɗon noon no yonte nde noon enen kekkiɓe ko wonde nde ɗum ɗo tawaama eɗen kaala nanaa ɓe mbiya ene ɓooyi haade e mojjode men mojjode men ɗo ko woni mojjod bismillah wonaa wonire nde ngannduɗaa nde
hay Seydou Amadou wiirata addade mabɓe yidde woñere ko kadi men nandi noppi wona nden woñere ɗo e noddiri e bojel ngam famɗindemo e wollude korsa makko e mum seeɗo ɗon noɗo ɗingil mum ƴiwm joni wii wollude korsa makko e ɓiɗɗo wona arga e ɗingalam wina noon ala ɗiɗi fof wona arga e ɗingalam wona nene yala wona baaba yala ko baaboy yo helta baaboy am jurum eɗoy am jurum eɗoy am jurum ɗingel am jurum ande noon noddire ɓiɗɗo o bujel soɗa limta ɓiɗɗe mumen ƴeɗa hay ko ɗiɗi tati ene ko goo liggel ɗiɗi liggel tati liggel yon goo kuɗe ɗiɗi kuɗe tati kuɗe ande noon mawren ɗon ɓesguji meɗen ɗi wojo e hen booyi hiɓɓade e bojol men ɗiɗi ko yo mawɓe ɓe ɓooy wonde mawɓe kuufa renndo ngo jaada e ɓesguji ɗi wollo ɗo jaada nafta renndo ngo wadde noon so ɓe njehii haa ɗon ɓe gadditi ɓe mbi ina tew ko heddi inen haaldoɓe ɗo ɓe kam ɗi hannde ɓe an ɗicci min heccuma kadi joni noon ɗo keccodirɗen ɗo ino holko ponnude wonade ɗo ande holko ponnude koko potta duwnade jomum wiya oyeto yo Allah humbite mangu fiskoya mawnu a wonda mbala maylaw yaanini ndene yallah waɗe mawɗo mala ana mawni yawon mala woni noon wonɓe ndiya kamɓe fof ha gadi ɓe duwdiri e nder ɗiɗo duwuji ela humpito mangu yallah waɗe mawɗo mala ala jowwiya noon yo Allah yettin caɗetagal haɓe ɓergiɗe caɗetagal ngal yo yetto ɓorda mawɗo kedi ɓergitoje gurdam ɗam wata wonde ɗon on wiyoɓe weli metti yallah humpiton ala min mi famade noon aɗa kay gonne koye duwaɗe aɗa yalo gueɗe mo woni faadu mettide yarade ma ɗum ɗon ala ɗum wiyamu yallah humpiton ɗum wawi yogumen sitta ɗon mettere fotani wonde hen wadde noon so tawi a ƴeewi ɗiɗo konngudi to ndirteɗi hakkude yimɓe waddoɗo juumo wuuri ɓe ni e nder weltare yaade to ballum wayno balum gorko elle dewe e kore walla hakkude ñaagotoɓe e ñaageteɓe ha ñeñde ha ñeñde fulɓe kuutoro ñeñde ñaagotoɓe kono noon wonko woni hen ko majjere gawno gonɗo ɗon o joni sa wimo ñeeñotoɓe maɓe mi wona ñeeño mi wona ñeeño komi gaw wadde so wiyama ñeeño wototo ko baylo wototo ko bambal wototo ko sakke wototo ko lappo e ko nandi en wadde noon ñeeño ko jogiiɗo ñeeñal ñiñowo waɗanomo leñol ko naftorto gawno ko gawnowo enɗa meeɗe haala ko yimɓe jiiɗi jokka ñaɗɗam ɓe jiida gollal ɗi noon e ndewan noon so ñalawmaji ɓelaɓe ɗino baylo ma waɗanima cagga abbo ma waɗanima lahal sakke ma waɗanima paɗe e ko nandi hen bambaɗo ma hoɗanima so ɓe gari e nder weltare nde kolla ay ɓeeɗo ñeñɓe ɓeeɗo mbaɗanimi ɗeɗo golle mbaɗade eltoɗa koɓe mbaɗi ko dokkaɓe hunde ɗo itte hunde hokkaɓe dokkal ngal wowa wuudi wattude ɗum tawtorgal kono ñeeño e ñaagotoɗo wona kuuto ɓen jaha e ɓe renndo ngo noon ñaagotoɓe ɓe to mbi min gari ko ñaagade jomum wuuri nanoɗa ɓe batiwi ɗum joni dewdel dewdel wona pulaar tew jomum wuuri ɗum ɗon hokkire hakkude maɓɓe so tawi yeehi ha yeeri hankkadi nanguiguel soƴƴima yimɓe jalta boowal dimaji kaɓɓe e jari woon nde dogonirɓe sukaɓe rewɓe nano ene poppa kadi wawɓe mbaɗɗum eɗen dogna eɗen jewta eɗen belti ko noon woorete ha nangue ɗo kam reyni ɓe mbaɗe mbaaloye jaam so galleji jabbo fof futuro mala ɗon ko balle kante pour kante ha joni mi salmini tan koɗa meɗen o lamin ɓefti dendagal hettiyankoɓe meɗen accenoɗumi hakke pullo koɗe jiɗɗo wonde guindiyangue ene yersini e muɗum wiide wawa wadde ko mbiɗum koɗe wannnon mi tintade mi heblaki koɗanno hebloto holko hebloto ɗuka jamma ñalawma holko keblota wimono mbiyataɗa halirmi fatade ñiccoɓe mbiremo saba jama ere wala ala ndeɗo gumɗa jamma e ñalawma a
da ma hawo do do Ske. batal ene do go fofu so da ke do sabi ke musaki ede Allah jarama jarama koɗi Samba Jaba e mema munoto ha welto a memanat ɗum fulɓe ha belto haɗa muñina ko ndeysaan bisimilla jamiri kire jam bisimilla ma Bani bani. oto pullo noddi Pullo di kola ma haftinani. a Haftinani. ala mi heftinani Pulla debbo. a pullo debbo bisimilla ma pullo Bani bani. bisimilla pullo a weɗi Dada di yoro do muri. wilemo kewɗo Dallo mi nyafo. garli min jafemo pullam Kutuni muri. amini ya Allah amini Dari jaka yetti bigasa jonga nan ismail sam. ha wallahi Ine bi ruti mo do muri. bisimilla ma ndeysan machallah Wari do muri koro dongita. wallahi omo hettima Mi ya ko mo yo de kanam morceau spécial. aha Ine bi ruti bigasa jonga nan. dutta dédicace joom galle ma bisimilla maw waɗ ɗum hada men surtout so Allah jaaɓi bisimilla a jarama pullam yo Allah yo moƴƴere e bisimilla waleykum salamtullah aha Je voulais faire une dédicace à ma belle-sœur. Vireko Nene Hawa, Ifra. Allah mo heɗima Sino Andakam. aha Musalye Boujuri. bisimilla machallah jarama Musuka Mokfouf. barikallah Jumri on Fouf. min beltanimama On Jara. Allah jarama min jetti mawɓe men satiɓe en katanti leñol min jetti Allah min jettinima Allah e ko ɗum ɗo woni ko kalanmi e kala saaha ɗum woni ko kalata e kala saaha ko ɗum woni kadi ko goɗɗo haalata e kala saaha amin gandi kala ɗo pullo woni katante woni ene jogui pandale ene jogui kadi ko joddi ndeysan ala sago so haala wenti haalede tan haale eɗen gandi murtude Samba Diop en wonko liggi ko heewi ha hande nene mofti gollaka taw golli hen ko mbawno ko heddi ko nene winda ene jooɗi eko wayno fulɓe min cohli ko bandiraɓe dariɓe ɓe yo goto foof addu ballal mum oɗo Ibrahima Kane katante leñol ene jogii defte ɗe keewɗe ɗe o waɗi hannde nene jooɗi banndiraaɓe woto Allah yawnu min jiɗaade hawo yaha heddoo joomum nene mbiya hannde mbaɗanan mo anniversaire ala kalisaji no bonne ɗum ɗon ko min haali ɗum woɗ anndi ene waawa taw ko windere nde fof heeɗi ɗum ñalngu te neɗɗo maayi so wiyama arti gayi mbare
million ngaji duppe tawa jomum ene jogui paandale nde joguino ene joƴƴini bandiraɓe sehlaɓe mbaɗe hen ɗin ɗon million ngaji omo ko ɗum ɓamtata leñol bisimilla allo kire jam Jamil jam tande Jamil to oto pullo noddi ma ko labbude soñan seydi soñane mbaɗɗa e taw tabarikallah machallah Jamil to wallahi ko jam ɓolo jam tan ni alhamdulillahi mawɗum ni tabarikallah machallah juulemo wuuri yen julmo kewɗo o sakati amin ya allah amini mbiɗi ɗum saki amin ya allah amini mbiɗi diine meɗen amini amin ya allah jabatari a jarama seydi soñane timin aɗaɗo selli kam wallahi ɓuɗo selli ko mawɗum machallah mami salmini musidɗo ganduɗono e bisimilla mo heeɗima waɗi wallahi wallahi aɗone wiiri ha waye ko noon hande ko weltinde fulɓe wallahi hande kayam machallah on jarama oɗo jarama waɗi ballal makko wallahi wadde ballal makko tigui tigui on jarama on jarama on jarama no wonde ɗo e sehilaɓe amen e bandiraɓe amen e worɓe amen ɓe calminima wallahi minne mi salmiti mi juurima mi calminima ɓen kadi o waɗima julmo wuuri minenne ko noon min mbaɗi on julmo wuuri ɗo jarama on jarama on jarama gande ɗo tanorama waddima julmo wuuri wallahi machallah min weltima no fewi seydi soñane jarama noon mi salmini 14 leñol wallahi omo heeɗima mi salmini kamɓe fof kadi waɗiɓe julmo wuuri wallahi kam fof mi keɗima jarama an jarama seydi soñane amin ya allah Samba Diabaye gonnomi koye fulɓe yo ballodir moƴƴo Samba ne beele ene wiya koma neɗɗo fonda koyɗe tan heddo kaari kay waɗino ɗum kaari gollino ɗum kaari gollino ɗum min gonnomi ko e yaade ko yiyandam noon kalanmi neɗɗo fof ko yiyande mum wallahi min de yiyandam wona gollannoɗo ene jogii paandale ene jogii ko waɗanno on kay so Allah hitti ɗum e aduna on hanani mayde woni hanade mayde noon ko golle ɗe o gollannoɗo yimɓe ƴetta ɗum jettino e fandare nde kono wona so jomum nde mayno nde arti wiya yo waɗan anniversaire jawɗi mbare aduna fof nodde waɗe hen fereji ɗi hay goto anda tawa jomum ina jogino pandale ɗe foti wadde bandiraɓe on ɗon kalis foti ko waɗede eɗen ɗon pandale tem hire mon tem hire toon minenne ko noon bisimilla hoto pullo noddi Abra ceerno Boubou no mbaɗɗon tabarikallah machallah minenne min calmini min juurima alhamdulillah minenne ko noon amin ya allah amin amin wallahi kam fof ɓe keeɗi aha machallah inchallah machallah machallah tabarikallah on jarama bisimilla mon machallah on jarama machallah on jarama on jarama
machallah on jarama seydi ndongo machallah on jarama wallahi on jarama machallah amin ya Allah amin ya Allah amin wa aleykum salam rahmatullah bandiraɓe sehilaɓe eɗen gandi émission omo weeli ko gonga kono hojomaji ɗi gaare hubde e ma jarloɗon kadi jaafoɗon e fodde ko sawtowol no neɗɗo haaldirta ni ene gasa noon so tawi yidde ma wone hunde tan ene jogui no jiirata tawani ko an heedi to banggue fenade ene wawa gasde e kono bandiraɓe sehilaɓe kalmi tan ko yiddam kadi e miijo am so tawi won namniɗo hande katante leñol eragam ngo beddima ɗum koye windere nde foof ene wawi taw koye internet ma yahoy hen wi katante leñol holko joguiɗa ko winda ko muulaga mo haalan ɗum ko laaɓi katante leñol holko hanma mulde defte ma mo haalan ɗum ko laaɓi katante leñol hol defte ɗo mulɗa hol sifa majje hol mbaadiji majje mo haalane bandiraɓe ko ma yimɓe nawodira goto foof waɗa to heedi katanten ko windoɓe ko wittoɓe eɗen jogui joom jawɗele en ceerno joom jawɗele en ɓe minen de amin mbiya amin berlo erago amen yoɓe gande bindeteɗe ɗe yoɓe carɗum e leñol ngol holko yoɓe carɗum e leñol ngol yoɓe mballu windeyankoɓe e wittiyankoɓe ma jarloɗon jaafoɗon Samba Diabay yewtere men ari ha ɗo hankkadi ne wasata wudden mboɗa andi yimɓeɓe ɓe kaɓata ɓe keɓata kono kadi ene waɗi tampere seeɗa mboɗa andi kitardude bandiraɓe ɓe yimre men wiyetede rendo nde wonno eɗen gandi kala ko fooli ɗum ko dental mbiɗen ko kawral rendo so wonko jiɗɗa andude e neɗɗo namdo mo koddiɗo makko koddaɗo ɓuuri bandiraɗo goɗɗuɗo Samba sehil moƴƴo surata ko ayibbaji ma wallahi jam waali koddiɗo an to ma min to am ɗum moƴƴani e koddigal wowde hunde noon ene weeɓi kono woppude ɗum ko hunde sattude kala ka yiɗa wiyede woto wiyan ɗum bande neɗɗo foti ko suɓade koddiɗo haade mum jaggude galle kala mo haali ko wodani nana ko welani ɗum ɓe mbi ko jikkuji nanduɗi mbawi ɓoydude mo yiɗi humtude haaju mum noon wonata ko ɗahowo mo yeehi yangue nulanaka ko heli toon foof ko jogowo bacca neɗɗo ko ma teddino hoore mum nde wawa teddinede ko kawral noddata rendo ko rendo wawi folde kala hunde
kala ko rendittiɗo ko serti kala weeɓa naatde aduna yuɓɓinira koye rendo leyɗele gure ndenti goni juɓɓude leydi ko ma galleji ndenti goni juɓɓude wuro kono bacca wi galle galle ko wonde ko rendi e galle fewnata galle ko kawral ko rendi e galle mo wawa ena hani namdade ballal wiide suusa dofte ɓuuri yaade ha koye rutto bandiraɓe namda e rendo ko kawral ɓerde keewal ngal ɓerde certude ala ko nafata ñade gollal dawi caɓi ene pamdi kono ko rendo mumen tampiniri hiwoɓe samba a yiyat caɓi galle fof renda ɓe ƴetta kore ɓe ƴetta laalaɗe jaaha ene kiwoya yew caɓi no mbayi famɗude ni sa yi tampini hiwoɓe ko dental mumen e kawral mumen bandiraɓe sehilaɓe yewtere men ari ha amin mbiya oɗon jarlo oɗon jaafo ko minen goni haaloɓe ena waɗa saaha ena wawa taw yidde amen leñol ngol way noon ena wawa komin kaalata ko ɓurta walla diwta hakkillaji e kono ɗum ne kadi oɗon jarlo oɗon jaafo ko mbiyannomen hanki e hecciyanki ha hande ko ɗum tan mbiyammi min de to banggam mboɗo yarli mboɗo yaafi ko feeñi hen e ko suuɗi hen fof mboɗo yarli mboɗo yaafi caggal noon yettude Allah e nalaɗo mum onon nodduɓe fof min jetti on min jetti Allah e nalaɗo mum min jetti on ko darata tawa noddani ko kadi amin gandi ne heewi onon ne kadi min calmini on min juuri mon kadi min jetti on min mbi on julmo wuuri en jetti noon oɗo Samba Diabaye goppuɗo haajuji mum fof ari wi ene notito goomu caali jakka ene yiɗi yewtude hande e fulɓe ene yiɗi weltinde kadi fulɓe amin mbiya tan Samba annene yo Allah junno balɗe moƴƴina battande yo Allah humto haajuji kala ko suuɗi e ko feeñi ya ɓooy ligganade fulɓe e so tawi aɗa jogui konngol baynurgol annene mi wima bisimilla ma mbaynodirama ɗo konte a jarama weltima no feewi ɗum ɗo ko pulago mbin somi noddaɓe pulago ɓeɗe softa saabu noon kadi fulɓe waɓe no monni ɗum noon ɓeɗe yiya bandiraɓe tan weltima e mbartinima gori eɓe jarlo eɓe jaafo Ismaila Samana bel ko ani heewi lamsanade yimɓe mbasa jumnade tan hasino koye hojomaji dabɓi tan lamsanoɗa yimɓe hirde nde taw koye hojomaji dabɓi nde wonno amin gandi huddu ene muusi tan ƴeewen waynurde e bandiraɓe ɗum noon bisimilla ma moƴƴo Samba Nabil ceerno men ceerno karante wiyata ni tan lamsanoɗa yimɓe tan taw koye hojomaji dabɓi woni noon bisimilla wonno
tan yiɗde wadde jurmu wuri duwawo ko duwama erama o erama ceerno men ceerno kala joƴino waɗi hen no wowi wadde woni meɗen innaɓe meɗen ndeglaji tergal caali janka waɗi hen no wowi wadde eɗen ñaanoɓe tan kamɓe no toɓɓe fof machallah ɓe noddari ɓe fof eɗen nganndi yeɓal ko ɓuri ko yeɓal ko ɓuri ko noddal ko hewde eɗen jogii compteur muɗum eɗen nganndi eɗen ndaara nombre yeɓoɓe eɗen mbiyata tan kadi kamɓe yeɓoɓe e kamɓe nodduɓe kadi haɓe jarlaɓe jaafoo machallah yani jakka eɗen ñaagoɓe yaafuya noɗen tinoɗen jarama yani jakka fulɓe jeni noon yo Allah hokku en wattude mo wuri amin ya allah ɓe ɓeyde diine men en mustaki amin ya Allah hokku en rewde Allah jala amin Allah hokku en ko dañƴen ko ko ndewɗen Allah hokku Allah hokku en fandinde ɗum amin amin noon mbeɗa ngacci haaɗi en jarama jarama salamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah machallah jarama en jarama jawal noon ceerno bacce juulemo wuuri juul kewɗe juulemo wuuri yo allah hokku en taweede ko salamu wuuri taweede en ɓeydi no ceerno kanti wiyata ni e diineji men e katantagal men e kala kalaji men tawe en gustaki amin allah jarama a jarama Jarama. amin mbima kadi ha hande allah jarama a jarama wallahi Allah jarama bandiraɓe sehilaɓe yo allah hokku en hawrude aset paaɗo amin tawa eɗen kisi eɗen kisdra on jarama yo allah hokku en walde e jaam so tawi o wallini en e jaam kadi yo findinen